Hakke, sa debbo reeno hakke, sa gorko reeno hakke, sa suka reeno hakke, sa mawɗo reeno hakke. Wallahi hakke moƴƴaani. Hakke e bonde ko kuddi ɓuri ɗum hulɓinaade. Sagata gorko gooto, banndiraaɓe tedduɓe, meeɗi e ñalɗi Allah, e ñalawmaaji Allah subhanahu wa taala teddotooɗo. Sagata o, omo wuurde e jinnaaɓe makko. Kono banndiraaɓe tedduɓe, alaa fof ko yumma yamirta mo waɗa, alaa fof ko baaba haalanta mo jaɓa. Pulaar wiino, Allah ene arsukina ɗaaniiɗo, kono omo hersa dariiɗo. Sagata o, so yumma haali, o furƴinto, so baaba haali, o ufnoto. O woni noon duuɓi e kitaali, haa yumma e baaba maayi, kanko noon ko gawoowo wonno. Ko awata ko heen seeɗa, ko addata ko, so addi, hay jinnaaɓe o tottata ɗumen wonde ko ndefi en ñaama. Alaa, o yeeyan, o waɗa e poos makko, o waɗira e belaaɗe makko, haa noon jinnaaɓe e maayi, o resiri heen noon debbo. O resi debbo, debbo woni debbo ɗoftiiɗo mo. Debbo jaɓɗo mo, jaɓani mo, jaɓi jamirooje makko. Banndiraaɓe tedduɓe, o awoyan. So o awoyi, o adda, o totta debbo o, debbo o yeeya heen ko heddi heen ko, ɓe ñaama, ɓe ngonira noon haa neɗɗo nde ɗum gasi fof. So heddiima gasde, hono no janngo ni, debbo wiya mo wonde deede, ko ngaddunoɗaa ko de heddi heen ko janngo tan. O fina kadi, o ƴetta gubbol makko, o faya maayo. O wuurindaani duuɓi e kitaale, haa Allah waɗi heen sahaa gooto, o addi liɗɗi, debbo o yehi ko yeeyannoo ko, o itti ko ittannoo ko ene defa, jaggi liɗɗi ɗi waɗi e bool walla e horde, o woni e wiyde wonde omo lawƴa liɗɗi ɗi, woni omo bacca ɗi, jaafoɗon. O bacci liɗɗi ɗi haa laaɓi. O ƴetti linngu heen wootu, o seeki, tan o tawi e nder muɗum hayre jaama. Debbo wi, "Deede?" O wi, "Naam." O wi, "Ɗum ɗo de ko jaama." O wi, "Jaama?" O wi, "Aha." Gorko wi, "Addu mi yiya." O addi. Gorko o jaggi hayre jaama nde. O wi, "Wallahi ko ɗum jaama." O wi, "Ɗum noon deede, yaa to kaari ko patron, njeeyaa mo toon. Allah hokki men ngalu." Banndiraaɓe tedduɓe, yo Allah won min nunɗuɓe. Kanko sagata gorko o nawi to patron to. Patron jaggi hayre jaama nde, o ndaari ɗum haa huunde juuta. O wi, "Wallahi." O wi, "Naam." O wi, "Nde ɗo hayre?" O wi, "Nde ɗo hayre ɓuri jawdam ndi fof ndi jogimi ndi mino. Min mi waawaa soodde nde ɗo hayre." O wi, "Miɗa tindi ma noon joom jawdi mawɗo gooto nana e nder wuro laamorgo to." O wi, "Eey." O wi, "Nokku kaari woni?" O wi, "Yaa toon. On mbeɗa ɗamini ne waawi soodde hayre nde." O yehi, o yetti to laamorgo leydi to, o namni patron o ɗon, ɓe o holla on ko coodoowo jaama mawɗo. O yetti, o holli on hayre jaama nde, on jaggi hayre nde, ndaari ɗum, o wi, "Wallahi, mi woondiri Allah." O wi, "Eey." O wi, "Nde ɗo hayre ɓuri jawdam ndi fof heewde. Min mi alaa coggu nde ɗo hayre. So wonaa noon geɗel, mi wallu ma. Mi naw ma to laamɗo leydi. On kam mbiɗa ɗamini ene waawi soodde nde ɗo hayre." Banndiraaɓe tedduɓe, galo o yaadi e makko kanko sagata o to hooreejo leydi to woni laamɗo leydi. O ari damal, o saggitini, ɓe njehi kaalani laamɗo leydi, laamɗo leydi noddi mo yo ar, o adda hayre nde, o ari. Laamɗo leydi yi hayre nde. Laamɗo leydi wi, "Wallahi, billahi, tallahi." O wi, "Eey." O wi, "Mi anndaani holko coodami nde ɗo hayre. No nde wayi moƴƴude, e no nde wayi sellude e senaade, mi anndaani hol ko coodami nde ɗo hayre no foti. Mi waawaa qiimaade ɗum e hakkillam." Keɗoɗee de, o wi, "Kono noon mami waɗa, mami haalane geɗel gootel, mi hokkuma feere wootere saɗa waawi baɗaade." O wi, "Holɗum?" O wi, "Mbeɗa jogii ɗo magasin gooto, magasin o ko mawɗo." O wi, "Magasin o woni toon ko kaŋŋe, woni toon ko kaalis, woni toon ko ñaamalleeje. Kala ko njiɗɗa e aduna nana e nder magasin he. Ko tonuuji, tonuuji kaŋŋe, tonuuji, tonuuji kaalis daneejo, tonuuji, tonuuji ñaamde woni toon. Yaa naata e nder magasin he, ngona toon eeruji 6, woni dumunnaaji 6. Kala ko njaltinɗa ko aan jeyi, ɓam." O wi, "Ijam, laamɗo leydi a fuujaaki, eeruji 6 keewaani?" O wi, "Alaa, mi fuujaaki. Eeruji 6 ngonata toon, kala ko njaltinɗa ko aan jeyi." O wi, "Bisimilla." Banndiraaɓe tedduɓe, sagata suutaama, nawaama nder magasin, naannaama toon, damal uddita, wiyaa wonde yo yaltin kala ko yiɗi. Heure 6, gardooɓe njehi laabi mumen. O naati, o limi, o yii kaŋŋe o, o yii kaŋŋeeji ɗi, o yii kaalisaaji ɗi, o yii ñaamde nde. Banndiraaɓe tedduɓe, wallahi ko fodaaka wonata. O yii naɗɗudeeje joɗɗe gonɗe ɗon, o yii ñaamalleeje belɗe gonɗe ɗon, ne wonnoo ko jaljal. Are hakkille makko tawi ko heure 6 hokka jooni yo ñaam tawa o haara. O heɓa no suutiri kaŋŋe e kaalisa heewa. O woni e taƴde ɓiɓɓe leɗɗe omo ñaama. O itta tew omo ñaama. O ñaami haa reedu heewi. O heɓi ñaram mbelɗam o yari. Pulaar wii so reedu heewi, bumsuɗe keewi ko ŋoŋde. O yii naɗɗude ɗaanɗi, o wii jooni tawde ko heure 6 ne heddi ko heewi. Daro mi ɗaano ɗo, daro mi lelo mi foofto mi ɗaano ɗo seeɗa. So mi ummiima taw heddiima heure 2 walla heure 3. On sahaa mi nawa ko nawannoomi. Banndiraaɓe, ngaari jaljal no heɓi dow naɗɗude, leliima woni e harde. O tinaani, o maataani tan haa baafal honka. O girbi, o wii naam. Ɓe mbii mo yaltu, heure ma 6 timmi. O wii ha? O wii heure 6, ɓe mbii heure 6 timmi. O wii alaa. Mi ñaagiima on sabi Allah, ngoppee kam hay sinno tawde ko mintaaji 30. Gila ngarmi ko mi ɗaani, mi ñaami ko mi ɗaaninooɗo. Jooni noon ngoppee kam so mintaaji 30. Ɓe mbii minute gooto min pawantaama heen. Timmi. Yaltu. Ɓe ngari ɓe cuuti mo hawtoyi. Ɓe nawi mo to laamɗo leydi. Laamɗo leydi o yii mo, ɓe njeewndiri. Laamɗo leydi wii mo, "Kabaru ma a ittaani?" O wii, "Wallahi laamɗo leydi nde naanmi nde. Nde wonnoo ko mi kooƴaɗo hakkillam dogi ko e ñaamde. Nde ñaammi haa kaami hakkillam dogi ko e ɗaanaade. Mbiimi ɗaano haa ɓooya seeɗa, heddo heure 3 mi suuta ko cuutannoo." Laamɗo wii, "Mi naamnore Allah, aan cukaagu ma hono mbaanoɗaa? A yiino yumma?" O wii, "Mi yii neenam." O wii, "A yii baamma?" O wii, "Mi yiino baamma." O wii, "Hono mbaadunɗaa e maɓɓe?" O tukki hoore e leydi haa juuti. O wii, "Laamɗo leydi." O wii, "Naam." O wii, "So tawii ko goonga." O wii, "Ko ngurdumenoomi e neenam, ko ngurdunoomi e baabam." O wii, "Neene meeɗaa haalde njammi. Baaba meeɗaa yamirde mbaɗmi. Heen sahaaji mi haaldan e baaba. Neene wona e jinngande mi tawa meɗa anndi tigi ko e fenaande ngonmi. Neene hoore mum anndi ko fenaande ngonmi. Neene jinngana mi haa huunde juuta, baaba nannga neene fiya ɗum haa ɗakko e ɓalal. Miɗo futtini gitam miɗo ndaara." O wii ko neene fiira battam. O wii eey, o wii mi waawaa haalande mo ɗum laamɗo leydi. Laamɗo leydi wiya fiyaaka, ko hannde piyeteɗaa. Wonaa ko yumma fiyetenoo batte ma. O wii eey, o wii piggal yumma ngal hannde ngal tellotoo ko e dow hoore ma. O wii aan a dañataa, abada a nafataa. Ayno aduna ma o boniri ni, o wii laakara ma ɓuri ɗo, ɓurata ɗon bonde. O wii sabu ka kuɗaaɗo. Allah addi jawdi e ma, a dañi haa heewi. Kono ayi, o wii ko minen duwanaaɓe ɓen, minen naftorto ndi ɗo jawdi. Ɗum woni ko mbagginten sukaaɓe. Yo ɓe tinno, yo ɓe ɗoofto jinnaaɓe. Yo ɓe nganndu kuɗaaɗo de ene daña. Kono naftorto ɗum ko duwanaaɗo. E ko wonaa ɗum ko, banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen neɗɗo fof ɗo woni hannde, yo tinno duwano en, duwano leyɗeele meɗen. Yo Allah addan men jam. Ngati yo Allah addan men jam. Sabu eɗen nganndi aduna hannde o holɗo yetti, aduna hannde o holɗo yaara. Aduna hannde o holko wona e mum, aduna hannde o holno woora. Neɗɗo de, banndiraaɓe, neɗɗo ko seeɗa jeyi e hoore mum. Ko ɗum waɗi noon, so tawii yettiima, aan nde ngonɗaa almuudo nde, a arii a jippiima e wuro, a jippiima galle gooto, aɗa ñaama e oon galle, aɗa yara e oon galle, aɗa looto e oon galle, aɗa sakke e oon galle, aɗa hoɗi jam e nder ngoo wuro. So a dañii ganndal, a fotaani yejjitde ngoon wuro. Almuudo nde woni bayda nde, o ari e wuro, o O jaɓɓa e wuro he, o bisma e wuro he, omo yelo e wuro he, omo sakke e wuro he, omo ñammine e wuro he, omo yarne e wuro he. So dañi ganndal o fotaani yejjitde ngon wuro. Walla wona? So tawi ko namdal jaabongol kay, mataw ummoto ko to mon. Njiɗɗen wiide ko so tawi on bannge ɓenni ko laamɗo. Foti ko laamɗo leydi, woni président. Foti ko ministre, foti ko député, foti ko maire. Gooto heen fof yo anndu won darnde darino, wonde hanno hoore mum ɗoyli, wonde hanno hoore mum ñaamde, wonde hanno hoore mum yarde, won ɗo yaano tawa wona belaaɗe mum nawi ɗum, alaa ko yiɗde mum nawi ɗum. Won galle mo yettino, wonta yettaade ɗum so wonaa haaju mum kadi darti mum, darti e muɗum e on galle. Won wuro ngo yettino, wonta yettaade e ngooɗo wuro so wonaa haaju mum darti e ngooɗon wuro. Won neɗɗo mo jiidikino, wonta jiidikinaade e oɗon neɗɗo so wonaa wonde to haaju mum darti e oɗon neɗɗo. Ɗum noon, eɗen poti salaade wonde unuɗe, lelnaade e tugunere, so tawii waktu unde yettii, ngunire ɗen, so gasii mbedde ɗen. Neɗɗo fof mo darontaako jaŋɗe men, woni jaŋɗe sukaaɓe men, njimmi wiide. Neɗɗo fof mo darontaako cellal ɓalli men. Neɗɗo fof mo darontaako laaɓal gure men. Neɗɗo fof mo darontaako mbele yen keɓ ndiyam, mbele yen keɓ kuɓɓam, mbele yen dañ jam, mbele yo jam artu e Afrik men. Banndiraaɓe tedduɓe, o kala ko haali ngoɗɗoɗi ɗum. Ndentoɗe de, ndentoɗen de, won somotooɓe peeje, won julotooɓe penaale. Allah noon wiino, "Qul illahumma malikal mulk, tuuti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha." Laamu duumaare woodani Allah. Omo hokka mo wela. Omo hokkira no welira. Kono kadi omo tetta nde o wela, omo tettira kadi no welira. En mbino geɗe tati ne ngoodi e aduna, ɗen geɗe tati ko ɗe gaynooje. Manngu koko gaynata, ñaw koko gaynata, maayde koko gaynata. Kono ɗum ɗo fof de, hoddiro Allah nana heen. So ngo ari tardata. Ɗum waɗi ñokkaan Jibi Selli wiino, nde ɓe mbii mo ngoote ngoote, o wii Ceerno Boy wii mone woota kala yo wootan Allah. Holi sababu? Allah namdata ko hay gooto facture gite muɗum ko yiyata ko, walla no yiirata ni. Njiya jamma, njiya ñalawma, duuɓi e kitaale aɗa yaha, aɗa yiya. Allah meeɗa namdade hay gooto facture gite mum. No foti henndu poofata, ndu poofata, no jaltinta e hunuko ma walla haa e kine ma. Allah namdata ko on facture. Nanɗe ɗe naatata ɗe woni noppi ma ɗi, nanɗe nanooje toon ɗe. Allah namdata ko facture ɗum ɗo. Juuɗe ma no mbillirta ni, e no koccirta ni, Allah namdata ko o facture. Koyɗe ma ɗe ɗo ne njaarata ni, Allah namdata ko on facture. Miijo ma ngo miijotoɗa ngo, Allah namdata ko on facture. Ɗemngal ma ngal, ngal kaaldata ngal, Allah namdata ko on facture. Ñiiƴe ma ɗe ɗe ƴekkirta ɗe, Allah namdata ko on facture. Banndiraaɓe tedduɓe, holno neɗɗo dañirta ɗum ɗo fof wiya wonde Allah koko acci ɗum? Holno neɗɗo dañirta ɗum ɗo fof wiya wonde Allah koko yeebi ɗum? Banndam, a dañi haa heewi, ɗoon ɗa ardinaani hakkille maaɗa. Allah moƴƴi e men, Allah moƴƴini en, o moƴƴini en, o moƴƴi e meɗen. Wallahi mo fini ene foofa. Dari e koyɗe mum. Jogii haqqille mum, ene seernda ko ɓawle ko rawni. O ene foti yettude Allah. Hay so tawi laamu ma ɓuri laamu Firawna yaaji e simbolinte, gasat. Hay sinno tawi a dañi ganndal, a daɗi Luqmaan, ya anndu koko gasata.